بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe l'islam, ɓawo en yettude Allah subhanahu wa ta'ala, o bajjo seniɗo wawɗo mo ronkata, wi'eteɗo Allah mo mara nando, mo mara ɗimmo. Musidɗo moɗon on ka diina e ka enɗan Abdallah Diallo Bruxelles, salmini on salminago l'islam, salminago yimɓe aljanna ka aljanna. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala on, yo Allahu on waɗan on fof moɗon jeyaɓe yimɓe aljanna. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala sabu teddugol o jemma tenen, ñalande nde Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam jibina e muɗum, nde ɓe royra e muɗum, nde ɓe nela e muɗum, nde ɓe faati e muɗum. Yo Allah ittan on, onon jogiiɓe andeji moɗon, dendagal andeji moɗon. Yo Allah fewnan on zurriyaji moɗon ɗin e hoore laawol l'islam. Mi toriki Allah, yo Allah yaafano lan, yaafano on fuu moɗon, mawɓe moɗon, ardiɓe ɓen, ɓoynidana en kadi e wuuruɓe, ya rabbal alamin. Wurna en koye julɓe, o ƴettita en kadi hara koye gomɗinɓe. Musidɓe julɓe tedduɓe, ko mi faalete andintinde ɗo ko toɓɓere wotere. Ko honɗum woni ɗum maande hun gotum kun andirta goɗɗo wondema Allah hino tikkani mo, Allah hino seytinani mo, Allah hino monani mo, Allah weltanaki mo. Ko pihun gotum yi'ata e juuɗe makko. Wattanen hakkil moƴƴa. Ko honɗum woni ɗum? Si Allah tikkani neɗɗo, o monanike goɗɗo, o seytinani goɗɗo, o arsikay mo arsike harmuɗo, mo dagaki, mo laaɓa, mo moƴƴa, mo nafata mo adna, mo nafoyta mo laakara. O arsikama non, on arsike ɗon kadi o ɗuuɗa, o okkorama buy e hoore on arsike ɗon. Kono hara no wonɗa e heɓirde non kono harmiri, no wonɗa e heɓirde non wona no dagori, no wonɗa e heɓirde non hara wona laaɓiri. Andu Allah subhanahu wa ta'ala on haray o tikkanima. Jon non si yehi ha tikkere nden nde ɗuuɗi, nde tabiti, Allah kadi waɗa barki e hoore konko wonma arsikude ɗon e ko harmi, neɗɗo on bewa e nder muɗum, wawa wonde sabu ko halkoymo yawmal qiyama. Honɗum woni ɗum? O heɓa jawdi buy, kono hara nano ndi laaɓiri. Kaari barki, kaari barki la. Ndaaru ko honno kaari wono heɓirde. Ndaaru ko honno o woni e ɗaɓɓirde. Ndaaru jawdi ndi o mantirani ko honno woni ko heɓiri nde. Toriki Allah, yo Allah okkor en ko laaɓi, ko ɗuuɗi, ko dagi, ko waɗa barki. En toromo kadi yo jogitor en sabu yurmede makko nden, hara o jogitorari en sabu bakkatuji meɗen. Musidɓe julɓe tedduɓe, wo ni'imal maalu, wano Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ɓe makiri, wo ni'imal maalu fi yadi rajulin salih. Wo moƴƴi ko wi'ete kon jawdi, si ndi jawdi woni e juuɗe gorko moƴƴo, neɗɗo hulowo Allah, hara ko kulol Allah ngon adi jawdi ndin, ɗo yo jawdi ndin ado kulol Allah ngol. Fi honnon o jawdi, mo be hino faala, kono ɗum ko zinatul hayatud dunya. Ko cuɗaari ngurnan adna. Al malu wal banuna ko zinatul hayatud dunya. Ko cuɗaari ngurnan adna. O jawdi kadi ko tawata en fop meɗen kadi hara hiɗen faala. Ko fi ɗum wona dogeede bimbi e kiikiiɗe jemma e ñalorma. Ñalaande darngal Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, hay gooto e meɗen ndeya teppere tawtoyta ndeya teppere haa o lande fi piiji nayi. No tawa e nder ɗin piiji nayi, wa an malihi, fi jawdi makko nin, min ayna iktasabahu, honto o heɓi ndi, wa fima anfaqa, ko honto kadi woni ko o dépense ndi. Ko honno heɓirɗa jawdi ma ndi, ko honno kadi dépensirɗa jawdi ma ndi. Galleji ma ɗin, jogande ma ka soodugol leydi, ha nyande inna kaari hotti, foppo a woloyay. Leydi ndin soodama, sobas man waɗama, maadi ɓantama, kerepama, dalasama, nyiɓama, nyappama, karo waɗama, vitre waɗama, courant waɗama, ndiyam waɗama. Hande meblama foppo ha gasi. Allah landitoroyto ma ɗum ɗo foppo gotum, gotum ko honno ndi jawdi woni ko ndi heɓori. O lanndo ma kadi ko honto kadi woni ko dépense ɗa ndi. Ko ɗum wani wa an malihi e jawdi makko nin, min ayna iktasabahu, ko honto woni ko ndi heɓi, wa fima anfaqahu, ko honto kadi woni ko o dépense ndi. a landoyte ɗum ɗo. On tigi non landoytaake yawmal qiyamati ko honɗum hanno o heɓa jawdi. Ko o landoyte e ton, ko honno o heɓiri jawdi, ko honno o dépensiri jawdi makko ni. Ndi jawdi ko Allah subhanahu wa ta'ala woni ko o luɓi en, ko jawdi makko ni, ko malullah, ko jawdi Allah. Jon non sa heɓiri hino moƴƴiri, a dépensiri no moƴƴiri, haray masha Allah, an oɗo ko aljanna woni ko wodanma. Sa heɓiri no moƴƴiri, kono a dépensiri ar no moƴƴiri, haray no hulɓini sa maayi a tuubaari. Sa heɓiri no moƴƴiraari, a dépensiri no moƴƴiri, haray no hulɓini kadi sa maayi a tuubaari. Allah kanko, inna Allaha tayyibun, Allah kanko ko o laaɓuɗo pos, la yaqbalu illa tayyiban, o jaɓata kadi hay e huunde kadi si wona hara tawata ko ko laaɓi pos. O yamiri no laaɓɓen yo ɓe ñaamu ko laaɓi, ɓe golla ko moƴƴi. O yamiri kadi julɓe Allah ɓen fof ñaame ko laaɓi, gollon kadi ko moƴƴi, wa amalu saliha. Musidɓe julɓe tedduɓe, hande ka fewndi ɗo ko gayni bonnugol programme ji bani Adam, ko fi honno on tigi heɓirta jawdi, ko honno heɓirta ɓiɓɓe, ko honno heɓirta galleji, ko honno heɓirta otoje, ko honno heɓirta fi rewɓe. Ko ɗi piiji ɗo. Ko ɗiɗo fop non Allah subhanahu wa ta'ala o moɓindiri e aya goto, o ini zuyyina linnas. Zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiri al muqantarati min az-zahabi wal fidda wal khayli al musawwamati wal an'ami wal hars. Allah ini ɗum ɗo fof, dhalika mata'ul hayati dunya. Ko nafo e ngurdagal. Wallahu indahu husnul ma'ab. Kaka makko ton ɓuri moƴƴude e ruttorde. Heɓugol ɗi piiji ɗo fop, en innare de no harmi, no dagi. Julɗo no haani heɓugol suudu labaandu. Julɗo no haani heɓugol otowal yeɗɗungal, ko ɗum woni mbaɓɓateeri. Julɗo no haani heɓugol ɓornateeri labaandi. Julɗo no haani heɓugol ko wiyete kon sonnaajo moƴƴo e galle moƴƴo. Julɗo no haani heɓugol Allah waɗa arsike makko on ka leydi makko. Allah okkoran mo kadi sonnaajo moƴƴo ka galle makko. Allah subhanahu wa ta'ala kadi okkoran mo kadi lanɗo moƴƴo kadi ka leydi makko. Allah waɗa sukkar e juuri kadi ka ɗengal makko. Sa heɓi ɗi piiji ɗo, hara heɓi ko wiyete kon aljanna aduna. Ɗiɗo, sa heɓi ɗiɗo, a gollitiri ɗi no ɗi haana gollitirede non, a tawoye Allah subhanahu wa ta'ala kadi heɓa aljanna makko laakara on. Yo Allah okkan, okka on fof moɗon aljanna on laakara kadi. Haray julɗo ko yo wakkilo, o golla. Goto e moƴƴuɓe o wiwno, wo golliral laakara ma on, wasi tawi ko janngo mayata. Gollira aduna ma on kadi, wasi tawi ko a luttowo e aduna. Qur'an o wi, "Wala tansa nasibaka min ad-dunya." Wata yejjitu kadi dey geɓu ma kum fi ma on ka aduna ɗo. "Wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk." Kono non kadi moƴƴo kadi itta zakka, itta sadaka, moƴƴoɗa e jeyaaɓe Allah ɓen e jawdi ko Allah on jonnu ma ko. Bani Adama so heɓi kulol Allah, o heɓi gandal e faamu. Allah okkorimo feere kadi nde yaaji, sifa Sayyidina Usman, Sayyidina Abubakar, sifa ɓe, salafu salih, adiɓe moƴƴuɓe ɓen. Si Allah okkima sifa ɗi piiji ɗo, a heɓi jawdi, a heɓi gandal, a heɓi faamu, a heɓi kulol Allah. Haray aduna ɗo on ko ɗaɓɓete kon ɗo, haray a heɓi. Haray inchallah a ƴetta e ɗin piiji ɗon kadi gollitiraɗi kadi fiyo Allah okko e kay laakara moƴƴo janngo. Musidɓe julɓe tedduɓe, ko nde toɓɓere ɗo mi falno andintinde hoore an awwalan wa akhiran, mi andintina on fuu maande Allah subhanahu wa ta'ala mo tikkani jiya ɗon, ko tuma o arsiku ma arsike yaajuɗo ɗuuɗuɗo kadi hara koko koye harmi. O ɗuɗɗina mo kadi kadi, sedi o waɗa barki e makko, barki kin ɗo ko yo yaaju, hara hino ɓeydo, ɓeydo tun, kono hara fappo hara koko harmi. Koko Allah subhanahu wa ta'ala nangiroya ɗum ɗo yawmal qiyama. No woodi woɓɓe goo ko jawdi maɓɓe ndin ɓe sunniroyte. No woodi woɓɓe goo ko gandal maɓɓe ngal ɓe sulliroyte. No woodi woɓɓe goo ko sabu dooleji maɓɓe ɗin woni ko ɓe sulliroyte. Ɗiɗo fuu ko honɗum sabu angal moƴƴingol anniye on, e honɗum kadi e angal ɗaɓɓirgol kadi haray no dagori. Haray ande dey mawɓe meɗen ko ɓe du'oto, ko yo Allah okkoren ko laaɓi, ko ɗuuɗi, ko dagi, ko waɗa barki. Hunde ko nde ɗuuɗi o, ko nde ɗuuɗi sindi laaɓa, nde waɗaka barki, yo Allah dandu en. Ko nde fanɗi o kadi, ko nde fanɗi, si tawi hino laaɓi, hino waɗa barki, yo Allah okku en. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala on, yo Allah waɗu golleji meɗen ni fap hara ko fi makko wonɗen e gollirde. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah wurnu en koye julɓe, nde o ƴettita en hara koye gomɗinɓe. Yo Allah wurnu en haa kaɗan gurna moƴƴani en, ñande tawata ko laakara o moƴƴani en. Toriki subhanahu wa ta'ala, yo Allah ƴettitu en nden ñande. Yo Allah yaafo mawɓe meɗen ɓen fop e dendagal mawɗo julɗo fatiɗo. Yo Allah fewnu zurriyaji meɗen, fewna dendagal zurriyaji julɓe ɓen fop. Yo Allah ɓeydan jogiiɓe ɓen fop. Yo Allah okkor kala ɓe jogaaki. Marɓe andeji ɓen fop, yo Allah hon ittanɓe. Kala marɗo bakkatu, o janɗi, o fanɗi, o suuɗi, o feeñi, o tewi, o hawri, kanko yaafotoɗo, mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah hon yaafola, yaafo mo, ya rabbal alamin. Yo Allah okko en haa o okka en aljanna, yo Allah dande en haa o danda en yiite jahannama. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.